أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. bandiraɓe ɓe dental ara andu juuluma nonne bandiraɓe men ɓe bandam ara andu diine maɗa to YouTube, nonne dendangal dente ɗo yewtere nde ɗo ene yetto. Mi salmini moni kala e mon, mi juurima ɗum, mi yafnima ɗum. Endaten wadde ɗo ko windande hayso heewani ko faari e koorka, ko goto e defte tan ɗe ganduɗa ko e mazhab Malik. ƴetten hen ƴeewen damal koorka hayso en junnota ko no feewi, wasata wooda e ñawoje he ko dañƴen ko eɗen naftoro, tawde ko e lewru mum paaɗen, kadi ko e lewru mum gonɗen. En jiɗino wadde ɗum ko adi mbete oɗo saha tawa en goɗɗi joto o rokkani. Joni noon ƴeewen wadde hen windande no foti fof. So tawi ene moti ni, ina wawi mbaɗen damal ngal tan dartinen bindande ɗe fof tan, mbaɗen bindande min fof tan e ngal ɗo damal ha damal ngal gasa. ene wawi ngal gasa tawa koorka woɗɗani, kadi ƴettiren bindande min keddiɗe ɗe so Allah jaɓi. So wayi noon tan mi anda kadi on keɗima windande nde. Nde ɗo windande ko alarba nde arata alkamisa. Wonɓe e nder dental ɓe fof ene mbawi andindemi, ene himmaniri ɗum en hono noon. Tan dartinen bindande ɗeya, mbaɗen windande nde ngam ha mbawen jogade jotumum koorka one faaɗi. So damal ngal gasi, sen jiɗi ƴettiren bindande men keddiɗe ɗo e men heɓde gurte so Allah jaɓi. Moɗum hawrani fof tan ñande alkamisa janngaka dental ngal ene naate, jomum yettina miijo mum so Allah jaɓi. So tawi ko yettini miijoji ko ɓuri heewde, on saha e nder ɗi miijoji ƴeewen ko ɓuri hen kadi yaadude ko ngabbotoɗen on bange. So hay goto arani noon dartinen ganden ndeke hay goto heɗaki windande nde. Ngal ɗo damal e deftere jangirten nde o addirta kono neɗɗo ene yawa famrude no namdal e jaabowol. O wi holko woni koorka to bange lugha. So tawi ko to bange ɗemgal, so wiyama a sawmu holko firtata. Kadi so tawi ko to bange shariyankoɓe, so ɓe mbi sawmu holko ɓe pandoto hen. Holko woni ñawoore lewru koorka, ɗum ɗo woni namdal makko. Ma huwa sawmu fi lughati wal istilahi wa ma huwa hukmu sawmi shahri ramadana. Holko woni koorka? Omo jaabo o wi as-sawmu fi lughati al-kaffu ani shay'i. Wiyete koorka to bange ɗemgal, ko wiyete toon sawmu ko surade ga hunde, hayso wona ñamde yarde, surade tan goppa hunde, ɗum wiyete sawmu. So tawi ko to istilaha shariyankoɓe noon, so ɓe mbima as-sawmu firtata al-kaffu an shahwatayil batni wal farji min tulu'il fajri li ghurubi shamsi bi niyyatin. O wi so tawi koto shariyankoɓe, so ɓe mbima as-sawmu tan firtata ko surade ga tuuyoji ɗiɗi, tuuyo reedu e tuuyo ha joni yolnde. So debbo so gorko, yolnde makko tuuyo mum o suro o woppa, reedu makko tuuyo mum o woppa. Woni o ñamani, o waɗani ha joni ko ene bonna koorka fof. Ummorade e peeral fajiri ha mutal nangue. Tawa noon wondi koye anniya, wona finde tan ñamani yarani, ɗum wona koorka.
ala ko ma anniya ara ko anniya o jogoto golle de o wi wa sawmu shahri ramadana min al arkani al khamsati allati buniya alayha al islamu horde lewru koorka jeya koye jokli joyɗi islam maha e mum en ɗi holɗin jokli joyi seedade deweteɗo e gonga ala so wona allah ala mo rendi e laamu makko ɗum waɗɗanima neɗɗo kala so helli fama tan waɗɗima e makko yo hesɗirin ɗum omo wonduno hen neɗɗo fof jibina ko ene ardi e diine mum nde wonde allah nde jaggi e meɗen enen kala aadi nde o wi alastu bi rabbikum enen fof jaabino ɗen ko bala aha kay ka joomi amen ɗum noon a jibidinama hen sa helli fama noon kesɗirina woni awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi waɗɗi e kellifaɗo wona yo ɗanno wona yo ƴewno jawdi dañirte ala ko yo hesɗirin imanagal makko ashhadu an la ilaha illa llahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ceedano ɗon kam min kam mi hesɗirini awwalu ma yajibu ala almukallafi tashihu imanihi thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aynihi rewi e ɗum ɗo so neɗɗo helli fama o hesɗirini imanagal makko holko waɗata ko yo andu ko ene sellira e mum farillaji toɗɗiɗi e makko ɗi holɗin farillaji ko wayno njuulu ko wayno koorka ko farillaji njuulu laaɓal ko toon woni sallige lotade janaba koorka ɗum ɗo o anda no ɗum sellirte wadde noon ene waɗɗi neɗɗo kala o anda no koorka makko moƴƴirte ko adinde aɗa hoora a andat taw no hordate a yonti horde hikka ka poɗɗo horde wadde feere jiya gando namdoɗa koorka ko jaɓi koorka ko sali ɗum fof a wawa allah newnanima ha nana tawma ha e posma ceerno wadde feere ganda koorka ka ko jaɓi e ko sali a namdaka hay mbuɗo mbiyeɗa tan ko ya janngu an ganda naftoroɗa bimaga yasbutu shahru ramadan holko tabitirte lewru koorka holno tabitirte holko addanta lewru koorka tabidde wiye koorka darima omo jaabo o wi ene tabitira bi wahidin min umurina arba'a gotel e geɗe nayi ene addana lewru koorka tabidde holngel gotel e nder geɗe nayi o wi geɗal garwaniwal timminde lewru yaawa balɗe 30 hono ko dañaten hikka ko sabu hande nyalawma hanki o ko 29 lewru ƴeewama yiyaka en koori hande o alarba o ko 30 wadde ɗo yaawa timmini hande hayso en ƴeewani jango eɗen gandi ko go koorka so yaawa timmini 30 ene addana wonde tabidde jango ko koorka geɗel ɗimmel ngel ko ru'yatu adlayni jiigol nunɗuɓe ɗiɗo so ɓe jii lewru en tini lewru ndu yiyama waɗɗi ko yo en koor so nunɗuɓe ɗiɗo jii waɗɗi ni yen koor haalaka noon so ɓuri nunɗuɓe ɗiɗo ɓen nunɗuɓe ɗiɗo kala moɓe kaalani kala tinɗo e mabɓe waɗɗima yo hoor hayso ɓe nawanani haala ka hakim noon ɓe jii lewru ɓe kalnoyani laamɗo kamɓe tan e koye mabɓe kono ɓe kalni hoddiɓe mabɓe ɓe kalani ɓe fof waɗɗima yo koor so tawi lewru ndu tabitiri e jiigol mabɓe kamɓe ɓeɗon nunɗuɓe ɗiɗo ɓe mbiɗen kono noon
nde shawwal yoni nde yehi ha woni humtorandu nde nyande julde men koorka koy go humtorandu wonata nyande yaawa koorka o timmini balɗe 3 foti ko so weeti juulen kono noon nyande timmini 3 lewru yiyaka ɗum woni shawwal ba'da 30 yawman yiyaka ko wana kamɓe tan kamɓe winoɓe ɓe ji adan ɓe ko kamɓe tan kadi ɓe ji ɓe ji nde yimɓe ɓe taƴata nde ɗum ɗo wonko noddata te asman ene laaɓi wana ene waɗi kaɗoje wona haydara ɗum wonko noddi ndeke kamɓe ɓeɗo ko ɓe mbino ɓe ji adan ko ɗum fenande addani ɓe wiide ɓe ji joni ko haɓe mbawa gonɗinde ko ɓe jino adan ko ndeke lewru ene tabitira jiiɗe mum e nunɗuɓe ɗiɗo kono noon so woni dental piltingal ɓuri ni woni ñawore so woni dental piltingal ɓuri so ɓe ji darorɗe ene addana en horde so tabiri hay so ɓe kalnoyani laamu ɓe kalani ɓe ene waɗɗi e mumen horde ko nonne kadi ene waɗɗi waldude koorka so tawi a tini lewru yiyama ya waldu koorka ko ɗum ɗo woni ko waɗɗi gueɗel tataɓiwel ngel mbino ɗen ko jiigol nunɗuɓe ɗiɗo walla jiigol dental piltingal kadi so yi lewru ene addana koorka tabidde wona yo en koor jango dental piltingal holko woni dental piltingal ko ngal ganduɗa ene jombi to batte aada fendude ɓe kamɓe fof so yimɓe 50 ngari ɗo mbi ji lewru goto fof wi yi ɗum de kadi gona yimɓe tan renduɓe ene mbaddi malde ɗum ɗo fendudeɓe kamɓe fof wona hunde webde wadde noon ɗum ene addana en horde tawa kadi ɓe jekketake ɗum ɗo ƴewetake mbete ko ɓe nunɗuɓe en walla ko ɓe worɓe en walla ko ɓe ha joni rimɓe en ɗum fof ƴewetake hen ɗum woni wala tustaratu fihim al adalata wal hurriyata wadh-dhukura ɗum ɗo fof sarɗetake hen gueɗel nayaɓiwel ngel ko jiigol nunɗuɗo goto wonande ɓen ɓe himmanani ɗum en ƴewde lewru goto fof ko nder suudu mum woni hay goto yaltani ene ƴeewa lewru so nunɗuɗo goto yiiɗo lewru ene addana ɗum tabidde wona koorka ko liman la i'tina lahum bil hilali noon so tawi enen fof eɗen jalta eɗen ƴeewa lewru tan goto tan yi hay goto goɗɗo yiyani ɗum ɗo o jaɓantaki kono hay goto yiilaki lewru kanko tan yaltata omo ƴeewa o wi o yi lewru ɗum ɗo omo jaɓane wala yajuzu lil hakimi an yahkuma bi subuti l hilali bi ru'yati l adli l wahidi endana ɗo meɗen noon ñawowo o ñawrata jiigol goto ɗo meɗen ɗo malikiyankoɓe wala yalzamu sawmu in hakama bihi so tawi o ñawri ɗum o fotano wadde waɗɗaki emen horde illa liman la i'tina lahum bi sha'nil hilali so wona tawa koɓe daranaki ƴewde lewru ɓe daranaki ƴewde lewru de so hakim baɗo noon ñawani ɗum en goto so yi lewru ene wodani ɓe horde tawde wona ƴeewoɓe lewru kono ƴeewoɓe lewru kay hay so hakim ñawani ɓe wodanani ɓe horde ɗum ko ma wona nunɗuɓe ɗiɗo walla wona dental piltingal ene jogii e laabi ɓe ganduɗa hayso ko neɗɗo goto yi eɓe jaɓa yo fawe hen hoore enen en jarani ɗum so wona tawa ko yimɓe ɓe ƴeewata lewru ɗum woni fa in hakama bihi mukhalifun lana yara al iktifa'a bil adalil wahidi lazimana sawm so tawi ñaawi mo ganduɗa jiida emen lawol wona maliki yanke jondiniɗo e nunɗuɗo goto ko on ñaawi koye ɓen gonduɗen waɗɗima en horde ɗum ɗo woni ñawore
mbete ene huptudina koorka bangeji fof sababu jiigol lewru so lewru yiyama ɗo tan yo yimɓe fof kooro ɗo gonɗen ɗo windande men nde dañi mintaji 15 te en jiɗa wasde wadde hen ɗum ɗo tawde ko e darorɗe koorka ɗum noon en deggintu ɗum tan ƴeewen mate ma ara hay soko hedde mintaji 16 jaafo ɗon o namdi ko mbete koorka ene huptudina e bangeji fof so tawi yiyama o wi aha ene huptudina e bangeji fof kono ko e mbadiji jeegom so tawi jiigol ngol ko dental piltingal yi ɓe kalani ɗum dental piltingal ngal woni ko yettini en enen en jiyani kono noon yiɓe ɓe ko dental piltingal ɓen ngari kalani en ɗum ɗo waɗɗima emen horde hayso aɓe goɗɗuno en waɗɗima yo en koor tawde ko dental piltingal eggini fewni e dental piltingal tawa noon koɓe yiiɓe kamɓe ngal dental eggingal ngal wona ɓe nan ala kamɓe ɓe ji ɓe kalani en enen nanɓe ɓe hankadi sen eggini ene sella nanɗo hen fof o hoora nonne kadi so tawi nunɗuɓe eggini ɓe itti ko e dental piltingal nunɗuɓe eggini enen ko ɗiɗo ji walla dental piltingal yi kono noon ko ɗiɗo tan ƴetti e mabɓe ɓen gaddani en ɓen kalnoye waɗɓe ɓeɓe kalani fof tinɓe fof wodani ɗumen horde tati o ko so tawi nunɗuɓe ɗiɗo eggi jiiɗe ɗe ɓe itti ɗum kadi koye nunɗuɓe ɗiɗo hono mabɓe joni wona e dental piltingal ɓe itti koye nunɗuɓe ɗiɗo ɗumne kadi ɓeɓe jettini fof ene cella koora ene waɗɗi e mumen horde nonnene kadi so tawi nunɗuɓe ɗiɗo ɓe eggi ɓe itti ko e dental piltingal koye dental piltingal ɓe ƴetti ɗone kadi ene wodani ɓeɓe jettini fof ha joni horde nunɗuɗo goto noon so tawi eggi nunɗuɗo goto wa idha naqala al-adlu al-wahidu an hukmi al-hakimi bi subuti shahri bi ru'yati al-adlayni nunɗuɗo goto addani en kono o ƴetti ko e ñawore ñawowo o hakimu o ñaawi wonde jango ko koorka on fawi koye jiigol nunɗuɓe ɗiɗo walla koye jiigol dental piltingal hankadi ene sellana ene horde ɗum woni wala yu'tabaru naqluhu anil adlayni wala anil mustafidati ɗo ƴeewetake ɓe o itti e mum ɓe mbiyata ko dental piltingal walla ko nunɗuɓe ɗiɗo tawde tan kanko nunɗuɗo oɗo goto o ƴetti ɗum koye hakim ƴetti koye nunɗuɓe ɗiɗo hankadi ƴeewetake to ɓe ƴetti ɗum ɗo ene yona enen fof kooren no mbinoɗen ni so tawi lewru koorka tabitiri ko nunɗuɗo goto waɗɗota ko e men horde so wona yimɓe ɓe ƴeewata lewru ɓen woni wiyeteɓe so on addi e mum en ene koora kan koorka windande nde ɗesi judde seeɗa kaɗen ɗo ha windande arore so Allah jaaɓi caggal jaabowuli mon ƴeewen hol hen windande nde mbaɗaten mi salmini moni kala e mon mi juurima ko Bocar Ahmad Diop tun wadi bo min mbiya on ketki jaam on jarama